Jam Allah hiira mon, jam Allah hiira mon, musidɓe tedduɓe, musidɓe tedduɓe tellotooɓe e dental meɗen Pulaar Baleejo Samb. On calminaama, on njuuraama, on kofnaama teddude. En tardi seeɗa no wadde bisimilla moɗon e tarongo. Eɗen ɗum tarde tan regingo, caggal ɗum e on sahaa mbaawen jokkude golle. En calmini fof noon, en njuuriima. En calmini denndaangal mo tonngo ɗum tonngi ɗo. Nde wadde mbiɗa wonde ko Duwa Pulaar Ɓaleejo Samb. Ñande tolno 3, ñande 28 lewru seeɗto hitaande 2023. 24, njaafoɗon taro. Jokkugol ko holko jaŋde. Nde ñawndole ɗe peewnaama, koorka heɓi ko waɗi e ɓanndu, jooni kay ko ronkano dañaama so cellal koorka. Jooni kay koorka selli, o dañi ko o sikkaano so sellude. Pulaar wi, dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañata. Ndeen woni kadi nde o wi jinnaaɓe makko omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Ɓeen ne mbi mo baasi fof alaa e ɗuum. Ni woni koorka yehi jokkoyi jaŋde mum walla jaŋde makko haa o heɓi seedamfaagu makko. Koorka woni e dartude golle, e nder dartugol golle ɗe, golle o nani won eɓɓoore hesre ari e oon diiwaan ina darta gollooɓe. Ina woodi noon kayitaaji ɗi eɓɓoore nde naamni, te eɗi tawee e kayitaaji makko kanko koorka. Te kadi golle ɗe newaaki nde wonnoo eɓɓoore nde boniraama golle, boniraama golle laabi keewɗi. Sabu gollatnooɓe ɓeen ɓe timminaano darnde maɓɓe. Nder koorka nani oɗo kabaaru, o felliti dartude golle ɗe. Te omo joginoo to galle maɓɓe to fodde ujunnaaji ujunnaaji yimɓe e hakkillaaji mumen mbeñinoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe toon e nder dingiral jaajngal mahangal haa toowi ina hullitina. Ñaamdu maɓɓe e yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawis. Koorka ina toon waɗi golloowo laaɓɗo ɓernde, baawɗo funtude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni hay heen heewɓe keɓti hakkillaaji mumen, mbatti ni wallude golloowo gonɗo toon o e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde makko, kanko koorka, yo yah hedde to tagoore nde rokkunoo mo ñawndagal to, o yirloyo toon. Ndeen koorka yehi haa woɗɗoyi o no feewi, miiji yo yah kadi o jooɗo ɗo tagoore nde rokkunoo mo ñawndagal ɗo. O ñaagoo ɗoon Allah ballal e kala ko ina ɓamta ɗum, nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e ngoo miijo haa o yetti ɓoggi ɗiɗi ɗe o heɓi les majji, o jooɗii haa ɓooyi, henndu welndu ari e makko, o felliti e ɓernde makko ko tagoore nde arata e makko. Non ko ɗo haaɗi. Kuɗol ɗo wallifo Abdoulaye Moulido Ba, kuɗol Mamadou Mane. Eyi, ɗum no wadde bisimilla mon, bisimilla moɗon e taro ngo, enen ɗum sarde taro kingo caggal ɗum. Ma en mbaɗe namde seeɗa, aɗa men jokkude golle. En calmini fof, en njuuriima, calmini denndaangal mo tonngol ɗum tonngi. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno 3, ñande 28 seeɗto 2024, tara jokkugol koorka jaŋde. Ndeen ñawndaale ɗe pewnaama, koorka heɓi waɗi e ɓanndu, jooni kay ko ronkano dañaama so cellal koorka. Jooni kay Koorka sellii, o dañii ko sikkaano ko sellude. Pulaar wiyi, dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Ndeen woni kadi nde o wiyi jinnaaɓe makko omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Ɓeen ne mbiyi mo, baasi fof alaa e ɗum. Nii woni Koorka yehi jokkoyi jaŋde makko haa o heɓi seedantaagu makko. Koorka woni e daartude golle. E nder daartugol makko golle, o nani won eɓɓoore hesere ari e oon diiwaan ina daarta gollooɓe. Ina woodi noon kaayitaaji ɗi eɓɓoore ndee naamnii, tee eɗi tawee e kaayitaaji makko kanko Koorka. Tee kadi golle ɗee newaaki. Golle ɗee newaaki nde wonnoo eɓɓoore ndee boniraama golle laabi keewɗi, sabu gollantonooɓe heen ɓe timminaano darnde maɓɓe. Ndeen Koorka nanii oo ɗoo kabaaru, o felliti daartude golle ɗee, tee omo joginoo to galle maɓɓe too fotde ujunnaaje ujunnaaje yimɓe ɓe hakkillaaji mumen ndeñinoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe toon e nder dingiral jaajngal mahngal haa toowi, ina ɓorlitina ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Tee ɗum fof, tee ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaalis. Koorka ina toon waɗi golloowo laaɓɗo ɓernde, baawɗo fuuntude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay, heen heewɓe keɓtii hakkillaaji mumen, mbaɗtii nii wallude golloowo gonɗo toon o e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓee. Waɗi subaka gooto o ari e ɓernde Koorka. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde Koorka, yo yah hedde to tagoore nde rokkunoo ɗum ñawndal to, o yirloo toon. Ndeen Koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi, miijii yo o yah kadi o jooɗoo ɗo tagoore nde rokkunoo mo ñawndagal ɗo, o ñaagoo ɗoon Allah ballal e kala ko ina ɓamta ɗum, nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e ngoon miijo haa o yettii Ɓoggee, hayti Ɓoggee ɗiɗi ɗe, o heɓi les majje, o jooɗii haa ɓooyi, henndu welndu ari e makko, o felliti e ɓernde makko kadi ko tagoore nde arata e makko. Walli ko Abdoulaye Mawlid Ba, Kuɗol Mamadou Mané, sawtul Almuudo mon Malick Ba. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno tati, ñande 28 seeɗto hitaande 2024, taro jokkugol Koorka jaŋde. Ndeen ñawndale ɗe peewnaama, Koorka heɓii ɗe waɗi e ɓanndu. Jooni kay ko ronkanoo dañaama so cellal Koorka. Jooni kay Koorka sellii, o dañi ko o sikkaano so sellude. Pulaar wiyi, dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Ndeen woni kadi nde o wiyi jinnaaɓe makko, omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Ɓeen ne mbiyi mo baasi fof alaa e ɗum. Nii woni Koorka yehi jokkoyde jaŋde makko haa o heɓi seedamfaaku makko. Koorka woni e dartude golle. E nder dartugol makko golle, o nani won eɓɓoore hesere ari e oon diiwaan ina darta gollooɓe. Ina woodi noon kayitaaji ɗi ɓe eɓɓoore nde naamndii, te eɗi tawee e kayitaaji makko kanko Koorka. Te kadi golle ɗe newaaki, nde wonnoo eɓɓoore nde boniraama golle laabi keewɗi, sabu gollotonooɓe heen ɓe timminaano darnde maɓɓe. Ndeen Koorka nani oɗo kabaaru, o felliti dartude golle ɗe, te omo joginoo to galle maɓɓe to fodde ujunnaaji ujunnaaji yimɓe ɓe hakkillaaji mumen mbeñinoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe e toon e nder dingiral jaajngal mahangal haa toowi, ina hurlitina ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawisa. Kaawis. Koorka ina toon waɗi gollooɓe laaɓɓe ɓerɗe, baawɗo fuuntude mo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay, heen heewɓe keɓtii hakkillaaji mumen, mbaɗti nii wallude golloowo gonɗo toon o, e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde Koorka, yo yah hedde to tagoore nde rokkunoo ɗum ñawndal to, o yirloyoo toon. Ndeen Koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi, miijii yo o yah kadi o jooɗoo ɗo tagoore nde rokkunoo mo ñawndagal ɗo. O ñaagii ɗoon Alla ballal e kala ko ina ɓamta ɗum nawra golle makko ɗee yeeso. Omo e ngoo miijo haa o yotti Ɓoggee. Haa o yotti Ɓogge Ɗiɗi. Haa o yotti Ɓogge Ɗiɗi ɗe, o heɓi les majje. O jooɗii haa ɓooyi, henndu welndu ari e makko. O felliti e ɓernde makko kadi ko tagoore nde arata e makko. Walifa Abdullahi Mooliiɗo Bah, Kuɗol Ceerno Mané. 18 seeɗ hitaande 2024. Taro, jokkugol koorka jaŋde. Ndeen ñawndal ɗe peewnaama, Koorka heɓii ɗe waɗi e ɓanndu. Jooni kay ko ronkanoo dañaama so cellal Koorka. Jooni kay Koorka sellii, o dañii ko sikkaano so sellude. Pulaar wii dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Ndeen woni kadi nde o wii jinnaaɓe makko, omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Ɓeen mbii mo baaji fof alaa e ɗum. Nii woni Koorka yehi jokkude jaŋde makko haa o heɓi seedamfaagu makko. Koorka woni e daartugol golle. E nder daartugol golle makko, o nani eɓɓoore hesere ari e diiwaan ina daarta gollooɓe. Ina woodi noon kayitaaji ɗi eɓɓoore nde naamni, te eɗi tawee e kayitaaji makko kanko Koorka. Te kadi golle ɗe newaaki, nde wonnoo eɓɓoore nde boniraama golle laabi keewɗi, sabu gollatnooɓe heen ɓe timmaano darnde maɓɓe. Ndeen Koorka nanii oo ɗoo kabaaru, o felliti daartugol golle ɗe. Te omo joginoo to golle maɓɓe to fodde ujunnaaje ujunnaaje yimɓe ɓe hakkillaaji mumen mbeñinoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe toon e nder dingiral jaajngal manngal, nder dingiral jaajngal mahangal haa toowi ina hurlitinaa. Ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawis. Koorka ina toon waɗi golloowo laaɓɗo ɓernde baawɗo fuuntude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay heen heewɓe keɓi hakkillaaji mumen, mbattini wallude golloowo gonɗo toon o, yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde Koorka, yo yah hedde to tagoore nde rokkunoo ɗum ñawndal to, o yirloo toon, o yirloyoo toon. Ndeen Koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi, miiji yo yah kadi o jooɗoo ɗo tagoore nde rokkunoo mo ñawndal ngal ɗo, o ñaagoo ɗoon Alla ballal e kala ko ina ɓamta ɗum nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e ngoon miijo haa o yotti e Ɓogge Ɗiɗi ɗe, o heɓi les majje, o jooɗi haa ɓooyi, henndu welndu ari e makko. O felliti e ɓernde makko kadi ko tagoore nde arata e makko. Wallifo Abdullahi Mooliiɗo Ba, Kuɗol Ceerno Mamadou Mané. Duɗal Ɓaleejo Samba, tolno tati, 28 seeɗ 2024. Taro. Jokkugol koorka jaŋde. Nden ñawndule ɗe pewnaama. Koorka heɓii ɗo waɗi e ɓanndu. Jooni kay ko ronkono dañaama so cellal koorka. Jooni kay koorka selli, o dañi ko sikkaano so sellude. Pulaar wi dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Nden woni kadi nde o wi jinnaaɓe makko, omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Nden ɓeen mbiya mo baasi alaa heen fof. Ni woni koorka yehi jokkoyi jaŋde makko haa o heɓi seedanfaagu makko. Koorka woni e ndaartude golle. E nder ndaartugol makko golle, o nani won eɓɓoore hesere are oon diiwaan ina ndaarta gollooɓe. Ina woodi noon kayitaaji ɗi eɓɓoore nde naamni, etee eɗi tawee e kayitaaji makko kanko koorka. Te kadi golle ɗe newaaki nde wonnoo eɓɓoore nde boniraama golle laabi keewɗi, sabu gollannooɓe heen ɓe timmaano darnde maɓɓe. Nden koorka nani oɗo kabaaru, o felliti ndaartude golle ɗe, etee omo joginoo to galle makko to fodde ujunnaaje yimɓe ɓe hakkillaaji mumen mbeñinoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe toon e nder dingiral jaajngal, mahangal haa toowi, ina hurlinaa ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawis. Koorka ina toon waɗi golloowo laaɓɗo ɓernde, baawɗo fuuntude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay heen heewɓe keɓti hakkillaaji mumen, mbattini wallude golloowo gonɗo toon o e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto, are ɓernde koorka, yo yaa hedde to tagoore nde rokkunoo ɗum ñawndal to. O yirloyo toon. Nden koorka yehi haa woɗɗoy no feewi, miiji yo yaa kadi o jooɗo ɗo tagoore nde rokkunoo mo ñawndal ɗo, o ñaago ɗoon Allah ballal kala kino ɓamta nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e ngooɗo miijo haa o yottii ɓogge ɗiɗi ɗe, o heɓi les majje, o jooɗi haa ɓooyi, henndu welndu are e makko. O felliti e ɓernde makko kadi ko tagoore nde arata e makko. Wallifo Abdullahi Mooliɗo Ba, kuɗol Ceerno Mamadou Maane. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Sammba, tolno 3. Ñalnde 28 seeɗto hitaande 2024. Taro, jokkugol koorka jaŋde. Ndeen ñawndalle ɗe peewnaama, koorka heɓii ɗe waɗi e ɓanndu. Jooni kay ko ronkanoo dañaama so cellal koorka. Jooni kay koorka selli, o dañi ko o sikkaano so sellude. Pulaar wi' dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Ndeen woni kadi nde o wi' jinnaaɓe makko omo yiɗi ɓamtoyde jaŋde makko. Ɓeen ne mbii mo mbaasi fof alaa e mum en. Nii woni koorka yehi jokkoyi jaŋde makko haa o heɓi seedanfaagal makko. Koorka woni e ndaartude golle. E nder ndaartugol Koorka golle, o woni o nani won eɓɓoore hesere ari e oon diiwaan, ina ndaarta gollooɓe. Ina woodi noon kayitaaji ɗi eɓɓoore nde naamnii, te eɗi tawee e kayitaaji makko kanko Koorka. Te kadi golle ɗe newaaki, nde wonnoo eɓɓoore nde boniraama golle laabi keewɗi, sabu gollotonooɓe heen ɓe timminaano darnde maɓɓe. Nde Koorka nani ooɗoo kabaaru, o felliti ndaartude golle ɗe, te omo jogii to galle maɓɓe to fodde ujunnaaje ujunnaaje yimɓe, fodde ujunnaaje ujunnaaje yimɓe ɓe kayitaaji mum en mbonnoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi, Koorka ina waɗi. Koorka ina waɗi ɓe toon e nder dingiral jaaƴngal mahangal haa toowi, ina hurlitina ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawis. Koorka ina toon waɗi golloowo laaɓɗo ɓernde, baawɗo fuuntude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay, heen heewɓe keɓtii kayitaaji mum en, mbattini wallude golloowo golle ɗe toon o, e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde Koorka, yo o yah hedde to tagoore nde rokkunoonde ɗum ñawndal to. O yirloyo toon. Ndeen Koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi, miijii yo o yah kadi o jooɗoo to tagoore nde rokkunoo mo ñawndogal ngal ɗo. O ñaagoo ɗoon Alla ballal e kala ko ina ɓamta ɗum, e kala ko ina ɓamta ɗum, nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e Omo e ngoon miijo haa o yettii ɓogge ɗiɗi ɗe o heɓi les majje, o jooɗii haa ɓooyi, haa ɓooyi huunde, haa ɓooyi henndu welndu ari e makko, o felliti e ɓernde makko kadi. Tagoore nde arata e makko. Wallifo Abdullahi Mooliiɗo Bah, kuɗol Ceerno Mamadou Maani. Eyi, Ceerno Mamadou Maani, e hinno nde haalata ko haala jokkugol koorka jaŋde. An sifo heen koorka e ñaw muɗum mo wondunoo fof, e caɗeele ɗe wondi e fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Duwal Ɓale Samba, salmini ceerno men tedduɗo e almuɓe. Winande haalata ko koorka, koorka selli, yehi jokki e jaŋde muɗum haa dañi golle. Eyi, ko ɗum woni ko winande haalata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Duwal Ɓale Samba, calminaama, njuuraama, Ceerno Mamadou Maani salminaama. Weltanaama, ñaaganaama Allah moƴƴere. Eyi, naamndal winndannde nde haalata ko haala rafi koorka. Koorka lelinooma kadi rafi, haa Allah waɗi, Allah itti ɗum heen. Wonde ko janngannooɗo, yehi jokkoyde e jaŋde. Jokki jaŋde kadi haa Allah hokki ɗum, gasni jaŋde mum, heɓi seedantaagal. Nder heen kadi nani kadi golle, wonɗo golle laakta. Ewa, ɗum ɗoon kadi ko huunde ngannduɗaa ko wonnoonde mbe sikki ngoƴa makko walla rafi makko. Ewa, Allah waɗani mo nder heen kadi sutura haw waawi kadi heɓindaade ɗum. Ewa, e jokkondirde heen e banndiraaɓe makko kadi e nder heen kadi joginooɓe kadi oon rafi ko nanndi heen. Ewa, ko ɗum woni, ɗum mataw ko tennduɗen haqqille meɗen kadi ko winndannde nde haalata ko nanndi heen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Duwal Pulaar Ɓale Samba tolno tati. Mi salminiima on kala, ko tama tan. Ceerno Mamadou Mané a salminaama. Winndannde haalata ko affaire jaŋde koorka e rafi mo dañno, selli heen e jokkugol mum jaŋde e eɓɓaande yiɗi dañde liggeeyo ballal mum kadi e nder yimɓe wondi ɓe. En calminii, en njuuriima. Ceerno Mané a ñaagaama yaafuya, en tartii no feewi, kono wonaa sago won ɗo lappol goɗɗungol njoganiɗen, kadi en ngondaano e cinndel, ngartuɗen noon tawi ko jaŋde fuɗɗiima. Noon mboɗo ñaagoo yaafuya on bannge. Eyi, yiyannde miijo men heen e winndannde nde haalata ko jokkugol koorka jaŋde. Kadi e koorka, nde tawnoo ko sellaano, holliri wonde koorka sellaano. Kono koorka heɓtii cellal haa ɓamti jaŋde muuɗum. E nder jaŋde hee kadi, o gayni omo ɗaɓɓa golle, kadi o nani won yiilotooɓe golloowo walla gollooɓe. Eyi, kanko ne o jokkoyi e ɗum ɗoon. Ewa, ma en ngartu heen ni. E kadi en njii heen wonde wonande omo wannoo nokku, omo waɗi heen yimɓe heɓɓe caɗeele to bannge hakkille ngam ummoraade e caɗeele aduna. Eyi, omo jogii golloowo gonɗo toon ene gollanoo mo, ene toppiti ɓe waɗi toon ɓe. Yehi noon haa won heen keɓti hakkillaaji mumen, mbatti wallondirde e oon ngam toppitaade woɓɓe ɓe. Eyi, ko ɗo njaaraten e jiiɗi men e winndannde nde. Noon en calminii, njuuriima. Eyi, ɗum noon, on calminaama, on njuuraama, on koofnaama tedduɓe. En calminii denndaangal mo tonngoode mo tonngiiɗo. Ɗum noon, so tawii en ngartii seeɗa tan e pacciro winndannde, doole mooɗon kam ngarii heen. Nde haalata ko haala jokkugol koorka jaŋde. Wadde noon, eɗen nganndi koorka ko janngannooɗo e oon sahaa ngannduɗaa e he So Allah waɗi, tigi rigi ngannduɗaa he o heɓi heen rafi. Rafi o kadi ko rafi muusɗo. Caggal ɗum e on sahaa ngannduɗaa he Allah rokki mo heen jam. E caggal nde o yiyndira ngannduɗaa he hono tagoore nde. Tagoore nde noon so tawi wiyaama tagoore, eɗen nganndi wonaa neɗɗo tan e on sahaa ngannduɗaa he tigi rigi e pele mo e on sahaa, kono noon ko huunde soomde, ene gasa taw ko yimɓe ladde walla ko nanndi heen. E on sahaa ngannduɗaa he kawruno e makko, e on sahaa kocci mo nayi mum. E finalement, caggal nde o ronka safreede ga e nder nokku o. Nde tawnoo eɗen nganndi tigi rigi ɗo e nder nde ɗo winndannde koye winndannde dottaande tan, wonko woni dow. E kono noon njiɗɗen fuɗɗoraade ɗo ngam tigi rigi mbaawen ngannduɗaa he hono jokkude e golle ɗe no haanirta ni. Wadde noon, paamen tan wonde ngannduɗaa ko rafi muusɗo o joginoo kanko Koorka caggal nde o janngannoo haa rafi tawi mo heen. E on sahaa ngannduɗaa jinnaaɓe makko mbaɗi heen tigi rigi ko mbaawi. E sikkalaa ndonki ɗum haa woni, haa woni, haa woni. Caggal ɗum ko caggal nde tagoore nde ngannduɗaa he nawi mo haa e ladde. E on sahaa ngannduɗaa wonde makko toon, ko toon o fini, ko toon tigi ngannduɗaa he o tini hoore makko wonde ngannduɗaa o heɓi cellal nde tawnoo tagoore nde hokki mo ñawndagal o waɗi e ɓanndu makko e on sahaa ngam reeroraade. E on sahaa ngannduɗaa caggal ɗum. Caggal ɗum nde o heɓi seeɗa, caggal nde o ɓamti jaŋde nde, e on sahaa o nani wonde ngannduɗaa he won gollooɓe walla won gollanteeɓe ngannduɗaa he golle nan ɗon e wuro he. E on sahaa ngannduɗaa he aduna mbaɗi eɓɓaande ko kayitaaji woni kay kadi omo jogii ɗiin kayitaaji. Jooni noon o felliti tan kadi tigi ngannduɗaa yahde nawde toon kayitaaji makko mbele o waawa heɓde golle ɗe. Kadi o waɗi cokli mo e on sahaa e nder ndi ɗo mbaɗi walla ni ko ɓe njiilotoo ko wasata taw nene kayitaaji makko walla ko nanndi heen. Jooni noon e nder ndi ɗo mbaadi o rutti hakkille makko arti e tagoore nde to hawrunoo ɗum to, to hawrunoo e muɗum to. E on sahaa o wi haade ko noon, e on sahaa ngannduɗaa ene mbele o yaha toon ɓar mo waawa hawrinde e tagoore nde. Eey. O yehi ho ɗo haa ɗo wonnoo ɗo, e on sahaa ngannduɗaa o ari haa ɗoon. Caggal ɗum ngannduɗaa o jooɗi hakkunde leɗɗe ɗiɗi woni ɓowɗe, ɓowɗe ɗiɗi lese mumen, e on sahaa o jooɗii ɗoon. Kenal ngannduɗaa ɓuuɓkal ngannduɗaa ete sooyiɗo makko, kanko o waɗi e ɓernde makko wonde ko tagoore nde arata. Kono noon caggal ɗum ma en ngaroy heen, e on sahaa ko ɗoyngol heɓtii mo. Eey, ko ɗoyngol heɓtii mo ɗoon ɗo woni ɗo, e on sahaa ngannduɗaa o ɗaanii ɗoon. E kono noon paamen tan, ɗum ɗo fof rokkat tan ko mbaadi e coftal e tigi ngannduɗaa e hono kanko yiɗde e makko jaŋde e yiɗde kadi ngannduɗaa ete wondude e ɓeen, walla ni safrude e ɓeen ngannduɗaa e ɓeen ɓe hakkillaaji mumen ngannduɗaa ete usti walla ko nanndi heen. Wadde noon, walla ni ɓe cellaani e ko nanndi heen. Ɗee ɗoo geɗe fof ina ɗo makko nde tawnoo tagoore nde hawrunoo adannde, safrude mo nde, hokki mo ñawndule ko ngannduɗaa yo waɗe ɓanndu makko e on sahaa, ko ɓeen tigi ngannduɗaa cafri mo e on sahaa nder caggal nde rafi makko muusuɗo mo wondunoo, haa jinnaaɓe makko ɗisi ɗamtindaade, ngannduɗaa ete ɗamtindaade mo e ko nanndi heen. Ko ɗum saabi ngannduɗaa ete o ruttii toon noon mbele mo waawa yiitude e tagoore nde. Ko ɗoon noon o ñaagii Allah, o wi wonde ngannduɗaa yo Allah waɗan mo ngannduɗaa ete barke walla waɗana mo ngannduɗaa ete ɓural e tigi rigi e golle makko ɗe o yiɗi gollaade ɗe walla ko nanndi heen. Ɗum noon waɗde ko yubbande tan e nder winndannde. Winndannde ene jokki, walla mbiyen, nde tawnoo ko taƴe taƴe, ene jokki. Waɗde ma en ngaroy yeeso, ma en paam tigi rigi ngannduɗaa ete holko binndanɗe kaalata walla holko binndanɗe jeewata fof geno haaji. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngi ɗum. Ko wonaa ɗum ko jooni jooni o, ma en ngar ngam tigi ngannduɗaa tellinde hono winndannde meɗen hannde so geno haaji. Etoɗen ɗum tarde taroygi ngo caggal ɗum e on sahaa so tawi waɗi cugge cagge. Eɗen ketti nde tawnoo eɗen nganndi binndanɗe ɗe ko binndanɗe ngannduɗaa poɗɗe reeneede, poɗɗe kadi winnditeede e defte. Eey, oɗo ɗaccen ɗum e telefoŋaaji ɗi. Binndanɗe garooje ɗe wonaa binndanɗe batteeɗe e téléphone. Paamen telefoŋaaji ɗi ko janforeeɗi, ko janforooɗi, ko janforeeɗi. E on sahaa telefoŋaaji ɗi sahaa ko ɗi bonooji. Wadde noon kala winndannde jogaande, heɓaande, paamen wonde koko naamndittee. E on sahaa mbaɗen ɗum e defte meɗen, mbinndiruɗen ɗum. E on sahaa moftanen aduna. E paamen wonde wonaa huunde weemde. E kono ɗum fof e waade noon, etoɗen tigi ngannduɗaa ete waɗde ɗum. Ko naamndittee, mbaawen kadi ruttaade so tawii en cohlii. Kala ko resndaaka binndol, kala ko resndaaka binndol, paamen. On sahaa ngannduɗaa ene firti ko nguurndam mum juutta. Eey. Kono noon telefoŋaaji ɗi ɗo eɗen nganndi ko ɗi bonooji. Téléphone ŋaaji ɗi sahaa, eɗen nganndi ko jam foti hoɗi. Ɗum no waɗde oto binndannde ɗe, oto mbaɗe ɗum e téléphone ŋaaji ɗi, oto mbiye oɗon mofta ɗum toon. E on sahaa, ngannduɗaa, mbinndutoɗe ɗum e nder defte mooɗon, mofton. Sabu koko naamnditte, ko watte reftooji e ko nanndi heen, so tawii ngannduɗaa ɓeetooji ɗi paandi walla ko nanndi heen. Wadde eɗen nganndi tigi rigi, ina moƴƴi tigi rigi ɗum toppitee. Mbaasen accude ɗum e téléphone ŋaaji ɗi. Binndannde ɗe mbaasen accude ɗum e téléphone ŋaaji ɗi. E on sahaa tigi rigi mbaawen ngannduɗaa e ŋarɗinde ɗum no haanirta ni, mbaɗen ɗum e binndol. E on sahaa moftinen aduna. E on sahaa fof nde miijooji men ɗo pofɗen, e on sahaa nduttoɗen heen, mbaɗen reftooji, ƴeewen holko loowi e nder binndanɗe ɗe ko. Eey. Holko loowi e nder binndanɗe ɗe ko? Sabu eɗen nganndi heen winndannde kala jogii ko tiitoonde, tiitoonde nde kadi ngannduɗaa e tigi rigi won ko soomi e nder tiitoonde nde, kadi on ko faccirtee toon. Ɗum noon waɗde oto mbiyen aɗa kaaɗa tan e ko Ceerno rokki en ko. Ceerno ene gasa ni taw on ɓurondiraani. Ceerno ene gasa ni taw ko onon ɓuri ɗum. Ceerno ene gasa ni taw alaa ko waawi. Kono ɗum fof e waade noon, binndannde ɗe e on sahaa ndeene ɗum, ndeenon ɗum, ndeene ɗum e on sahaa, mbinndirɗon ɗum no haanirta ni. Eey, ɗum noon, jooni jooni o, so Allah jaɓii, inchallah, ma en tellin ɗo winndannde meɗen hannde, so Geno haajii. E on sahaa mbaawen jokkude golle, kono winndannde meɗen 14, so Geno haajii, inchallah. Men calminii fof en njuuriima, en calminii denndaangal mo toon waɗi mo toon ɗiɗo. Jam Allah hiira mon laawol gonngol. En calminii fof en njuuriima. En calminii denndaangal mo tonngoode mo tonngiiɗo. Eey, ɗum noon waɗde winndannde meɗen hannde ko ni wayi. Mbiɗa wonde ko Duɗal Pulaar Ɓaleejo Sammba, tolno 3. Hannde ko 28 lewru seeɗto hitaande 2024. Eey, winndannde 14. Winndannde meɗen hannde ko lomtooji. Eey, winndannde meɗen hannde ko lomtooji. Mbiɗa wonde ko goo, golloowo ko innde. Yeru, gaynaako soggi baali mum. Gaynaako ko golloowo. Soggi ko gollal, baali mum ko timmoode. Ɗiɗi, golloowo ko lomto. Yeru, gaynaako soggi baali mum. Wadde so tawii en njiɗii lomtinde golloowo, gaynaako, mbiyeten ko o soggi baali makko. Wadde mum wonta makko. Eey, mum wonta makko. O lomto gaynaako. Wadde noon, o ko lomto golloowo. O ko lomto golloowo aadee dabbo. Mbaɗten hakkille no feewi. Goo, lomto golloowo aadee dabbo. No woodi ko wiyetee teelal e keewal. Teelal gadanal ko mi, teelal ɗimmal ko a, teelal tataɓal ko o. Wadde noon, no woodi ko wiyetee teelal gadanal, teelal ɗimmal e teelal tataɓal. Wadde noon ko mi, a e o. Teelal gadanal ko mi, teelal ɗimmal ko a, teelal tataɓal ko o. Keewal. Keewal no woodi ko wiyetee keewal gadanal jaltinoowal e keewal gadanal naatnowal. Wadde noon, e on sahaa, e keewal ɗimmal e keewal tataɓal jaltinoowal. Wadde keewal mbiɗen gadanal jaltinoowal, jaltinoowo ko min. Firti ko so wii wonde min, aan mo kaaldanmi o alaa heen. Teelal gadanal naatnowal, so wii en, wadde aan mo kaaldanmi o aɗan e nder heen. So mi wii wonde ngannduɗaa ete ɗiɗi, on wonde aan miin kaaloowo o, miin mi alaa heen. Wadde noon, so wii wonde ɓe woni keewal tataɓal, ɓe firti ngannduɗaa ete ɓe, miin e aan fof e ɓe ngalaa heen. Wadde noon, tesko, mbiɗa wonde keewal gadanal naatnoowo ko min, gadanal naatnoowo, njaafoɗon, ko en, jaltinoowo ko min, teelal ɗimmal keewal Ko on teelal tataɓal ko ɓe. Tesku. E lelngo Pulaar ko golloowo gollal e timmoode. Woni gagata. Haa jooni e lomto gollo aadee dabbo, teelal. Teelal gadanal ko mi e mi. Eey. Teelal ɗimmal ko a e aa e ɗaa. Teelal tataɓal ko o. Wadde ɗo ndokken ɗo yeruuji, ƴeewen. Holko saabii mi, mi, a, aa, ɗaa, o, e ko nanndi heen. Mi yehi. Ɗo mi o ko lomto golloowo. Njaami. Ɗo mi o sakkiri ko golloowo, kono paamen wonde ko lomto golloowo. O e mi adii ko golloowo, adii ko gollal ngal, o ga mi sakkiri gollal ngal. A yehi, njahaa. Wadde noon ɗo e on sahaa ko lomto golloowo aadee ceŋiiɗo. Njahaa. Njahɗaa haa jooni, e on sahaa ngannduɗaa ko lomto o sakkiri gollal ngal. O yehi. Keewal gadanal jaltinoowo min. Keewal gadanal naannoowo en, en e ɗen. En, ɗen e, en, en e ɗen. Ɗimmal on, on, ɗon e ee. Yeru, en ngari, woni en gadano, ngaren, en ɗimmo o, on ko lomto ceŋiiɗo. Ngarɗen. Eey. On ngari, ngaron, on ɗiɗaɓo o, ngarɗon. Ngaree, ayi. Wadde noon ɗo, ee o wonti kadi lomto ceŋiiɗo. Teskono moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laamngal, walla ko laamngal fuɗɗorii, ɗakketee ko e gollal he. Mi arta. E ɗum noon, mbiɗo wonde so teskono moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laamngal walla ko laamngal fuɗɗorii, ɗakkete ko e gollal ngal. Yeru, ngaren, ngaraa, ngaron. Ngaree. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗorii ko muumal, seerndete e gollal ngal. Waɗee cirfel hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗaa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Wadde noon, winndannde nde ko ɗo haaɗi. Wadde bisimilla moɗon e taro ngo. E ɗum noon, mbiɗo wonde so teskono moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laamngal walla ko laamngal fuɗɗorii, ɗakkete ko e gollal ngal. Yeru, ngaren, ngaraa, ngaron. Ngaree. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗorii ko muumal, seerndete e gollal ngal. Waɗee cirfel hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗaa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Wadde noon, winndannde nde ko ɗo haaɗi. Wadde bisimilla moɗon e taro ngo. Eyi, ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoode mo tonngiɗo. Bisimilla moɗon e taro ngo. Erɗen ɗum tarde taro e ginngo, caggal ɗum so tawii waɗi cugge cagge. Eɗen ketti, bisimilla on. En calminii fof, en njuuriima. No wadde erɗen ɗum Mbinndirɗen ɗum no mbiɗen ni. Binndanɗe ɗe, mbinndirɗen ɗum. Mbinndirɗen binndanɗe ɗe. Mbaɗen ɗum e defte meɗen, moftenen aduna. Eey, ɗum woni ko laaɓti ko. Kono winndannde acciraake e téléphone. Binndanɗe ɗee ɗoo acciraake e téléphone. Eey, ɗum noon, on calminaama, on njuuraama, on koofnaama teddude. Eɗen nganndi tigi rigi oɗo sahaa walla dumunaaji ɗiɗo haa teŋti e almuɓɓe hesɓe jooni ɓe. E yimɓe ɓe ina ngaami. E yimɓe ɓe ina ngaami no feewi. Ina ngaami no feewi. Hannde no saɗi coftanɗo binndol. Kono ina moƴƴi tigi rigi aan almuudo janngoowo, ngonaa coftuɗo e binndol, ngonaa kattanɗo waawde binndol, ngonaa jiɗɗo kadi ngannduɗaa waawde binndol. Sabu binndol ko huunde wonde nafoore haa teŋti ngannduɗaa etee almuudo janngoowo. E neɗɗo kala ni, wonaa almuudo tan janngoowo. Binndol ko huunde wonde faayiida. Kono hannde oɗo dumunna, yimɓe ɓe ina ngaami, ina ngaawani jaŋde. Jaŋde woni tarde deftere. Ina ngaamani jaŋde e winndude binndol. Na waɗi saɗande. Kono so tawii ngannduɗaa neɗɗo woowi walla woowni hoore muɗum e waawde tigi ngannduɗaa e winndiraade binndol, walla ni ngannduɗaa e waawde tarde deftere, hannde no famɗi ɓe yiyata neɗɗo ina tara deftere. Wonaa Farayse, wonaa Pulaar, wonaa, wonaa, wonaa. Aha, weeɓaani. E kono noon ina moƴƴi tigi rigi mbaawen ɗum wownude koye men. Sabu janngo e jam so tawii Allah waɗi, ka jannginoowo walla ko nanndi heen, alaa e sago ngonaa tigi ngannduɗaa ete jiɗɗo ɗum, kadi ngannduɗaa coftanɗo ɗum. Eey, sabu ɗum ɗo fof ko ma heble, ko ma waɗe, ma winnde, ma moƴƴine e on sahaa ngannduɗaa ete tigi rigi, fewnde haa fewnde waawa addeede tigi rigi e renndo ngo hollire. Wadde noon, so tawiino a wonaano ngannduɗaa ete baawɗo binndol walla ni goowɗo binndol walla ni coftanɗo binndol e ko nanndi heen, e on sahaa a waawataa ngannduɗaa ete jogaade coftal tigi rigi ngannduɗaa waawde ngannduɗaa ɗowde binndannde walla ko nanndi heen. Sabu alaa e sago winndannde ko ma heble, ma keblanoɗaa winndannde, sabu accat tumaaji e on sahaa ngam tigi waawde heblanaade winndannde. Jiidaani ngannduɗaa e tumaaji ɗi ɗaccata ngam waawde tigi ngannduɗaa hollirde ɗum walla jannginde ɗum. Wadde noon eɗen nganndi wonaa tuma gooto accante, wonaa tumaaji ɗiɗi accante. Kono noon, so tawii a wowni hoore ma e nder ɗee ɗoo geɗe tan, hankadi ko heddi ko fof weeɓtantu mo. Eey, weeɓtantu mo no feewi. Kadi almuudo yo won janngoowo, yo won ngannduɗaa ete taroowo, sooda defte taro ene wona tarde, sabu waawde taro kadi ko huunde wonde faayiida. Waawde taro ko huunde wonde faayiida, sabu so tawii a waawi taro, wona geɗe ngannduɗaa yaade ne arta, yaade ne arta, walla sahaa fof wiya ne hijja ngannduɗaa ete walla ne limte ga ɗum ɗo. Eɗen nganndi ɗiɗo tarooji fof so tawii ngannduɗaa eten joomum wonaa ngannduɗaa kay ɗum inde so rewi so yaa ɓoyti tan hankadi ga mbel naata. Kono ene moƴƴi e kala sahaa, haade kadi almuɓe janngooɓe. Kadi hannde oɗo sahaa en njehii, e puɗɗiima woɗɗoyde, puɗɗiima hannde won jogaade daawal. Ƴeewen defte taw, defte taro, tiimen heen eɗen njannga. Tiimen heen ngam waawde taro, tiimen heen ngam janngude ɗum, etaade ekkaade taro taw taro regiingo. Etaade ekkaade taro taw ko taro regiingo, e on sahaa ngonen kadi softanɓe binndol. Sabu ɗeɗo, no mbiɗen, binndanɗe ɗe wonaa ko accetee e téléphone. Alaa e sago mbinndirtoɗen ɗum. Wadde noon, so tawii a wonaa coftanɗo binndol, aɗa aamana hay winnditaade winndannde. So ari ɗo tan mbiɗa wonde ko aɗa mofta ɗum toon. Kono paamen, téléphone ŋaaji ɗi ko bonooji, ko ɗi janforooji e kala sahaa. Ɗum noon wadde ɗum ko huunde ngannduɗaa heen nde moƴƴaani. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima. Bisimilla mooɗon e taro ngo. Eɗen ɗum tarde tarde geyngu. Caggal ɗum, so tawii waɗi cugge cagge, walla kala jogiiɗo heen naamndal, eɗen ketti. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno 3. Ñande 28 sept 2024. Taro, jokkugol koorka jaŋde. Ndeen ñawndale ɗe peewndaama, koorka heɓii ɗe waɗi ɗe e ɓanndu. Jooni kay ko ronkonoo dañaama soko cellal Koorka. Jooni kay Koorka selli, o dañi ko o sikkaano soko sellude. Pulaar wiyi, dañde ko sikkaano ɓuri sikkude ko dañataa. Ndeen woni kadi nde Koorka wiyi jiknaaɓe makko omo yiɗi ɓamtude jaŋde makko. Ɓeen ne mbiyi mbo baasi fof alaa e ɗuum. Nii woni Koorka yehi jokkoyde jaŋde makko haa o heɓi seedantaagu makko. Koorka woni e dartude golle. E nder dartugol makko golle, o nani won eɓɓaande hesere ari e oon diiwaan. On ina darta gollooɓe, ina woodi noon kayitaaji ɗi eɓɓaande nde naamni, te eɗi tawee e kayitaaji makko kanko Koorka. Te kadi golle ɗe mbeeɓaani, nde wonnoo eɓɓaande nde boniraama golle laabi keewɗi sabu gollannooɓe heen ɓe timminaano darnde maɓɓe. Ndeen Koorka nanii ooɗo kabaaru, o felliti dartoyde golle ɗe, te omo joginoo to galle maɓɓe to fodde ujunnaaji ujunnaaji yimɓe ɓe hakkillaaji mumen mbirninoo sabu baasal e tampere. Koorka ina waɗi ɓe ɗoon e nder dingiral jaajngal mahngal haa toowi, ina hurlitaa ñaamdu maɓɓe, yardu maɓɓe, geɗe maɓɓe fof ko ɗo toon tawata ɓe. Te ɗum ko huunde nanngunoonde yimɓe kaawis, kono ina toon waɗi gollooɓe laaɓɗo ɓernde, baawɗo fuuntude, omo wondi e maɓɓe toon. Kono jooni kay heen heewɓe keɓi hakkillaaji mumen, mbattii nii wallude golloowo gonɗo toon o e yuɓɓinde ñaamdu e yardu heddiiɓe ɓe. Waɗi subaka gooto ari e ɓernde Koorka yo yah hedde to tagoore nde rokkunoo ɗum ñawndal to, o yirloyo toon. Ndeen Koorka yehi haa woɗɗoyi no feewi, miijo yo o yah kadi o jooɗo to tagoore nde rokkunoo mo ñawndal ngal toon, o ñaagoo toon Alla ballal e kala ko ina ɓamto ɗum nawra golle makko ɗe yeeso. Omo e ngoon miijo haa o yettii ɓokke ɗiɗi ɗe o heɓi les majje, o jooɗii haa ɓooyi, henndu welndu ari e makko, o felliti e ɓernde makko kadi o tagoore nde arata e makko. Wallifo Abdullahi Mawlid Ba, Kuɓel Ceerno Mamadou Mané. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno 3, ñande 18 seeɗto hitaande 2024. Winndannde 14, lomtooji. Golloowo ko innde. Yeru, gaynaako soggii baali mum. Gaynaako ko golloowo, soggii gollal, baali mum lomto. Ɗiɗi, golloowo ko lomto. Yeru, gaynaako soggii baali mum. O soggii baali makko. O ko lomto golloowo. O ko lomto golloowo aadee daɓɓo. Lomto golloowo aadee daɓɓo. Teelal. Goo ko mi, ɗiɗi ko a, tati o. Keewal. Goo jaltinoowo, min. Goo naatnoowo, en. Ɗiɗi on, tati ɓe. Tesko. Lelngo Pulaar ko golloowo gollal timmoode. Ene tonngiree gaagata. Haa jooni e lelngo golloowo aadee daɓɓo. Teelal. Goo mi, mi. Ɗiɗi a, aa, ɗaa. Tati o. Yeru, mi yehii, njaami. A yehii, njaaɗaa. Njaaɗaa, o yehii. Keewal jaltinoowo, min. Naatnoowo, en, en, ɗen. On, on, ɗon, e, ɗe. Yeru, en ngarii, ngaren, ngarɗen, on ngarii, ngaron, ngarɗon, ngaree. Tesko no moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laaɓngal walla ko laaɓngal fuɗɗorii, ɗakkete e gollal ngal. Yeru, ngaren, ngaraa, ngaron. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗorii ko muumal, seerndete e gollal ngal. Waɗe cirfel hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗaa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Ko ɗo haaɗi, kuɗol Mamadou Mané. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Sammba tolno tati. Ñande 28 seeɗto hitaande 2024. Winndannde 14. Lomtooji. Golloowo ko innde. Yeru, gaynaako soggii baali mum. Gaynaako, golloowo, soggii, gollal, baali mum, timmoode. Golloowo ko lomto. Yeru, gaynaako soggii baali mum. O soggii baali makko. Ko lomto golloowo, ko lomto golloowo aadi e daɓɓo. Lomto golloowo aadi e daɓɓo, teelal, mi, a, o. Keewal, jaltinoowo, min, naannoowo, en. Ɗiɗi, on, tati, ɓe. Tesko, lelngo Pulaar ko golloowo, gollal, timmoode. Haa jooni, e lomto golloowo aadi e daɓɓo, teelal, mi, a, aa, ɗaa, o. Yeru, mi yahii, njaami, o yehii, njahaa, njaaɗaa, o yehii. Keewal, jaltinoowo, min, naannoowo, en. En, ɗen, ɗiɗi, on, ɗon, e, tati, ɓe. Yeru, en ngarii, ngaren, ngarɗen, on ngarii, ngaron, ngarɗon, ngaree. Tesko no moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laaɓngal walla ko laaɓngal fuɗɗorii, ɗakkete e gollal ngal. Yeru, ngaren, ngaraa, ngaron. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗorii ko muumal, seerdete e gollal ngal. Waɗee cirfel hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗaa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Ko ɗo haaɗi. Kuɗol Ceerno Mamadou Mané Dande Amadou Ibrahima Dia. Duɗal Ɓaleejo Sammba, tolno tati. Ñalnde 28 seeɗto hitaande 2024, winndannde 14. Lomtooji. Golloowo ko innde. Yeru, gaynaako soggii baali mum. Gaynaako, golloowo, soggii, gollal, baali, timmoode. Golloowo ko timmoode. Golloowo ko lomto. Yeru, gaynaako soggii baali mum. So soggii baali makko, o ko lomto golloowo. O ko lomto golloowo aadee daɓɓo. Ɗum lomto golloowo aadee daɓɓo. Teelal, mi, a, o. Keewal, keewal jaltinoowal, min, en, on, ɓe. Tesko. Tesko, lelngo Pulaar ko golloowo. Lelngo Pulaar ko golloowo, gollal, timmoode. Gaa gaa, ta. Haa jooni ko lomto golloowo aadee debbo. Peelal 1 mi, 2 a, a, ɗa, 3 o. Yeru mi, yeru mi, mi yihi. Njahmi, a yehi. Njaha, ya, njaaɗa, o yehi. Keewal jaltinoowo, jaltinoowo mi, 1 naatnoowo en, en, ɗen, 2 on, on, toon, e, 3 ɓe. Yeru en ngari, ngaren, ngarɗen, on ngari, ngaron, ngarɗon, ngari. Tesko. Tesko. Tesko no moƴƴi. So tawii lomto golloowo, so tawii lomto golloowo, lomto golloowo dewɗo e gollal ngal ko laamngal walla ko laamngal walla ko laaɓngal fuɗɗori, fuɗɗori ɗakkete e gollal, ɗakkete e gollal ngal. Yeru, ngaren, ngara, ngaron. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗori ko muumal, seerndete e gollal ngal, seerndete gollal ngal waɗe cirfel hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Ko ɗo haaɗi. Ko ɗo Ceerno Mamadou Maani. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe Pulaar Ɓaleejo Samba tolno 3. Ñande 28 sept 2024. Winndannde 14. Lomtooji. Golloowo ko innde. Yeru, gaynaako soggi baali mum. Gaynaako golloowo soggi gollal baali mum timmoode. 2 golloowo ko lomto. Yeru, gaynaako soggi baali mum, o soggi baali makko. O ko lomto golloowo, o ko lomto golloowo aadee daɓɓo. 2 lomto golloowo aadee daɓɓo. Teelal, 1 mi, 2 a, 3 o. Keewal, 1 jaltinoowo mi, 2 naatnoowo en, 2 on, 3 ɓe. Tesko, lelngo Pulaar ko golloowo gollal timmoode. Haa jooni e lomto gollooɓe aadee daɓɓo. Teelal, 1 mi, mi, 2 a, aa, ɗaa, 3 o. Yeru, mi yehii, njahmi, a yahii, njahaa, njahɗaa, o yehii. Keewal, 1 jaltinoowo min, jaltinoowo min, 2 naatnoowo en, en, eɗen, 2 on, on, ɗon, e, ee, 3 ɓe. Yeru, en ngarii, ngarɗen, ngaren, ngarɗen, on ngarii, ngaron, ngarɗon, ngaree. Tesko no moƴƴi. So tawii lomto golloowo dewɗo e Gollal ngal ko laamngal walla ko laamngal fuɗɗorii takkoto e gollal ngal. Yeru, ngarɗen, ngaraa, ngaron. So tawii lomto golloowo dewɗo e gollal ngal fuɗɗorii ko muumal seerndete e gollal ngal, waɗee cirfil hakkunde gollal ngal e lomto o. Yeru, ngarɗaa, ngarmi, ngarɗen, e ko nanndi heen. Ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mamadou Mané. Eyi, moƴƴi. Ceerno Mamadou Mané jaaraama. Galle o moƴƴere waɗi faayiida, nande faayiida no feewi. Eyi, naamne woni ko e cakkittooɗo. En njii ɗo hakkunde laañji ina waɗa cirfil. Mate wonto sakkittoo waɗa cirfil walla alaa? Sabu ɗo heen hakkunde laañji cirfil nana ɓagge makko. Sabu reggondirɗo won ɗi fof kadi ko ina mbaɗi cirfon kadi. Cakkitiima kadi, cakkitiima mbaɗi cirfon kadi nan ɗoon yeru. E o noon, hakkunde laañji waɗi cirfil, kono yeru ga waɗani cirfil, mate wonto waɗata cirfil walla alaa? Eeyi, ceerno amen walla ceernam, gorko mo seeɗa o salminaama, kadi a weltanaama. Njaafoɗaa noon, ngonmi ɗo koye henndu. Aɗa ñaagana en nguurndam juutɗam, wondude e cellal kisal, hakke ko loowata e koye yimɓe ɓe ko. Yo Allah sellin, semmbina, juutna balɗe, moƴƴina battane, min ngalaa njeddima, seydi Mané. A jaaraama no feewi.